weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Madina toroɓe seno palila Madina kole wulluram korkora ara sare mamadi sare tallo kon waktu yoni ha to duwanza kame gurela ɓokki ene jeeya e gardidi kabruji mena ton to leydi Sénégal o ñalawma hande potital waɗi tona e gam yurnitade yoga e nden kay kisal leyɗele Afrique ton to leydi Mauritanie landaji jeetati kamin poti wadde potital mumena ñande nogas e joyidiro hen lewru gam haalde metti mumen e nder leydi ndi ton to leydi Mali jagorgal kalfinalgal ñawoje kam satti konngudi muɗum oɗo saaha o woni tigui koye haare mawde gam haɓade mbuñaari e nder leydi ndi e kabruji menan jolam jabiri ko haali Abouba coftal ɓalli ko Saydou Ba woto godde joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e tati jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular lawol nayɓiwol jonde joɗima toon to leydi Sénégal oɗo ñalawma hande taw ko jonde nden ka kame kisal leyɗele Afrique ene tawtora ɗum noon laamiɗo leydi Rwanda biyeteɗo Paul Kagame jaɓɓama toon to Bowal ladi diwoje e ngal leydi Sénégal ene wondi kadi nando makko jeyaɗo toon to leydi Mali biyeteɗo Ibrahima Boubacara Keita ne wonde yoga e jagorde e kame koniyankoɓe taw koɓe hinde dowroɓe ndeɗo jonde noon ko jonde wattude nayɓiri ko fate nden kay kisal kame leyɗele Afrique oɗo saaha mo gonɗen ne teska leyɗele Afrique kewɗe ne ngakka nden kay kisala Ibrahima Boubacara Keita laamiɗo leydi Mali suuti toon konngudi muɗum oɗo ñalawma hande gam hollirde e nder leydi makko kala nde noddirguel makko soni on saaha kay ɓernde makko nde ngakkat deeje saabi ɗum noon ko nden kay kisal ene ngakke e nder leydi Mali tuma kay oɗo saaha mo gonɗen nde pelle kewɗe limtinde goni toon e bonnude o saaha mo gonɗe noon ɓe potiti toon kene wona fodde temedde jeeɗiɗo neɗɗo e gam yurnitade nden ka kame kisal wonande leyɗele Afrique ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Farba Ngom ñalawma hanki o noon e jayndeli leydi Sénégal kala jaltinema ko gueɗe kewɗe tuma noon nde yoga e jayndeli kolliri kay wonde Farba Ngom jagganama to Bowal laaɗe diwoje e ngal leydi France ñalawma hanki tuma nde o ƴetti laana ndiwowa ka leydi France on saaha noon tawama ko koppareje jonɗe no fewi taw kadi ne haɗa tigui nadde e leydi ndi e nadda e mum e ngaalu ponngu nani hen taw kadi a wona bayniɗo kanko Farba Ngom o yalti tigui e Sénégal gam hollirde kay wonde ɗin konnguɗi godani e kanko hay goto jagganimo wona dadiɗo wona duwaña ko kanko tigui yeehi toon to duwaña ɓe gam kay hollirde wonemo jogui koppareje e kene tolno e million ngaji nogas taw koye koppareje France CFA o saaha noon o yiɗi tigui ko safroyde jinnaɗo makko debbo kame joom suudu makko kono yo yimɓeɓe kala gandu kanko kay hay goto jagganimo so wodi jaltinɗo kaɗon haala yaltini kan haala ko neɗɗo ɓurto ɓatta demo ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Fatick kalin oɗo hen tana musɗo baɗe toon e jamma hecci hanki o oɗo hen gorko noon ko denɗum hoorejo leydi Sénégal ko ɗum saabi noon hoorejo leydi Sénégal Macky Sall e yehino toon ñalawma hanki gam yettinoyde duwawa bolo cimmo ko kañum tigui yalti aduna taw noon o yalti aduna tigui koye cuumu e taw kadi koye galle makko tigui sumno yoga hen non mbi ya taw wona courant tigui yaltini nguen jeygue ha ganduɗa noon yimɓe ɗiɗo gañima hen gañande musde no fewi ha on yalti hen aduna en neldi duwaw hoorejo leydi ndi kame dendagal bandiraɓe Fatick naɓe kala ha joni toon to Fatick keddorɗen ma en kaale oɗo hen suka gorko wiyete ko Abdoulaye Faye e kanko noon tana musɗo tigui yani makko ñalawma hanki o tuma noon nde o haalde sehil makko debbo mo yinno resde on nde holliri wonde kay mi natti yidde makko nden tigui o soodi ko wiyete ndelam kuɓam woni essence o yuppe makko o duppi hoore makko nde hoddiɓe tini ngari ko nden tigui ñippiɗam cumram woronda wonawa to cuuɗi cafriɗi gondi toon to Fatick caggam o ɓennina toon to Diourbel kanko noon o waɗi ɗen gueɗe kay ko wuuro wiyetego Jakker ko toon tigui o waɗi ɗum oɗo saaha mo gonde noon omo woni e dawal tati ɓiwal ko fate banggue cumrama ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kolda oɗo hen suka gorko o wiyete ko Aboubacry o wiyete ko Aboubacry o yarano koye duuɓi nogas e jeetati o jeeya koye wuuro wiyetego Kosan
kosa ko ton tigi wo jeya nyande asende non wala mbiyen nyande alende ko nden tigi o yinno yeboyde macce wala nyande asende ko nden tigi o yinno yeboyde macce jinnaade makko gorko holliri wonde yo yaaya o faye gese nden non wo holliri o yahata gese kanko o yeboyta ko macce ko fate nawetan e badaw e nder falde mabbe nde caggal non jinnaade makko wi so tawi wo yehi so arti wona e galle he o fayi mette nangi mo seydani naate makko o jaggi layser wo deedi dande makko ha fuddi yaltinde jiijama accani mo non hawrutti e joomi ko wirama nyalawma hanki o e tonto wuro witengo kosa ha joni tonto leydi Sénégal keddoren ma en jaha tonto Fouta mo damga e kalen e wuro witengo Madina Torabe tonto Madina Torabe odo saha mo gonde non abe jogi cadele ndiyam no fewi to makay balde jonde no fewi ko wiite forage mabbe baale gonde nderde koko boni ha boni caggal non be dañi wullitade laamu wi nabe so tawi maggal Touba benni ma dar hen darde tindel langa kono ha odo saha mo gonden ala taw ko be ji kambe non be jogoyta dije koy nokku biiteede Seno Palela walla be jaha ton to kole odo saha mo gonde non yogay mabbe ngasi bulli hay so tawi kam woni ndiyam dam heldani koy dam tigi be nguuri abe berti juude mabbe non faade laamu ngu nde burata kay yaccade ngam walla be nde tawno ndiyam kerelam moƴƴudam ko dum tigi woni cellal balli yettini on kabar ko Ceerno Ndiaye taw kadi ko tonto Madina Torabe e sengi wi tonto leydi Sénégal paden ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie yogay lundibe wala ni mbiyen yoga kay ciate lundibe ene pibi rentinde sembeji men wala ni mbiyen lundibe jeetato wala mbiyen ciate jeetati e taw kadi ko lundibe be ko ben tigi poti ben tigi jogo wadde potital men nyane no gase joyndu lewro kambe non sabo to tigi potital mabbe ko yuritade yogay gonka leydi ndi odo saha mo gonde non be kolliri leydi Mauritanie heewi cadele no feewi dum kane heewi hegene heewi tene kadi gonga wodani e wonton ko lenyamago yogay leji ko jabbadi ha fenti e ko fate bange binditagola kambe non haydara be ciugata haydara be ciudata mabbe kal ha laaba e tene kadi haydara be kulani hena ngal potital non be jidi wadde dum konde no gase joyndido hen lewru taw kadi ko potital mangal no feewi e ngam yidde hollirde mette mabbe sunare mabbe odo saha mo ngoden ngudo laamu jodingo ha joni tonto leydi Mauritanie keddoren ma en kale jaynde witende ami cameron be koliri e jagorgal kalfinangal ndema leydi Mauritanie joddima e gardido ko fate ndema leydele arabebe be joddima nyalawma hanki dimas ngam yurnitade yoga tobbe ko fati e bange ndema maro e nder leydi Mauritanie yoga e ndema maro leydi Mauritanie be jorntima dum tene kadi be kollirima be jokku yewtere mabbe bele be ƴeewa holno mbawi yaltinirde Mauritanie cadele ko fate ndema maro ha joni tonto leydi Mauritanie keddoren ma en kale jangobe e janginobe nder leydi Mauritanie odo saha mo gonde non yoga école aji cuudi jangirdi ne manki janginobe ene ngakki janginobe ha ngandura jagorgal kalfinangal ko fate bange nedi kame jangde hollirina e kala hitande abi jettannobe en janginobe hikka non gede de kala ne mbayli no fewi ha ngandura yoga cuudi janginirdi odo saha mo gonden jangde men suwata hay fuddade tonto sehil babi paden odo nyalawma hande non ko seppoji kan jogorno yubbinede ton e kono laamu ngu holliri kala jippire boli koko nangete udde ngon seppo non jogorno wadde dum tigi ko jinnabe ben sukabe jangobe tonto sehil babi e ngam hollirde de mette mabbe no fewi abe kolliri mette mabbe odo saha mo gonde non jangnide ne ngakki no fewi ha tenti kede janginobe ben kay yoga hen garani taw fuddade jangde mumena o saha mo gonde non laamu ngu kay jetti tigi peji mum peccorde mum e taw kadi ko wombe tonto sehil babi kala ceppudo koko jaggete udde ha tiida sengi wi tonto leydi Mauritanie paden ko tonto leydi Mali to leydi Mali jagorgal kalfinangal ko fate nyaawoje bitedo Mamadou Ismaila Konate kanko non wo holliri odo saha mo gonde woni darde makko tigi ko fate habade ko fati e bange mbuñaari e caggal non teskede nder leydi ndi ene heewi mbuñaari ha ngandura e kala nokkuji e do miijida kala mbuñaari ene tawe dona darde makko kadi ma o dar ha tiida lang o huccita e beedo henna odo bitedo Amadou Sanogo taw kadi ko général gaden udda wonbe hande e ko wiite hofgo juude wala ni ben nyamata jarata e kanyim e sappo en jeedido koniyanke kambe kala ma o dardande tinde langtene kadi waccata ma o ya hen ha hebuya bakkere ngam yaltinde leydi ndi e cadele ha joni tonto leydi Mali keddoren ma en kale sembeji taw kadi ko sembeji 5 z sahela wala bien 5 wala bien z5 sahel kambe non e gardugol koniyankobe leydi France be jehino hakkunde kerito ko wayno kerol leydi Niger kambe Burkina Faso e Mali
e taw kadi ɓe jehiti ko yurnitiyade gonka toon ka nde oɗo hen taw yurnitiyade gonka toon ka e taw kadi ɓe jiiɗi tigui ko fittoyde nokku haalaɓe ɓe ƴeewa taw ala joguitiɓe toon on opération noon ɓe inniri ɗum ko hawbi noon en innire ko fati e banggue naggue walla ni mbiyen naggue ɓalewe ko ɗum saabi noon ɓe jeehi on diwan kono ɓe jaggani hayɓat boniyanke goto ɓe dañi noon fawde juuɗe mabɓe yoga e jiyaɓe ajawat ko robelaɓe tigui mbiyete noon taw kadi ko wonɓe toon to Kidala e kamɓe noon ɓe gonno koye nokku biyete Tisita ɓe goɗɗani Tisit e nder falde Gawo ko toon tigui ɓe nangga ɓe joguiti kaɓirɗe celluɗe no fewi oɗo saaha mo gonɗe noon biyeteɗo Mouhamed Aga holliri mette mum no fewi Mouhamed Aga kañum woni caktowo konguɗi sema o holliri mette makko no fewi noon caggal kay nde ɓe ciifodiri jaame kisal yo artu nder leydi Mali kono oɗo saaha mo gonɗen ɓe ganda holko saabi yimɓe mabɓe nangaɓe noon nana Dumba toon to Gawo taw kadi dumbiɓe toon e kokkoniyankoɓe leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddoren ma en kaale kaɗo hen haala kewka gonka toon oɗo saaha mo gonɗen yogay buuseji yogay nokkuji kirsirɗi taw kadi ko tewuli kirsirte toon walla mbiyen taw ko nayyi oɗo saaha noon haala ne heewi e nder leydi ndi yoga hen ne mbiya ko bamɗi kirsete toon yoga hen ne mbiya ko dewaɗi kirsete toon ene wawi wonde wonata kam oɗo saaha mo gonɗen ɓen halfinaɓe ko fate banggue witirnere ɓe kolliri ɗum kam wodani ene wodani yimɓe sappo e goho neɗɗo jaggama toon to nokku biyeteɗo sana ngoro ba e nokku biyeteɗo sana ngoro ba kame Ségou e nokku biyeteɗo Ségou kame sana ngoro ba to noon yimɓe sappo e goho pawama toon juuɗe taw kadi fayɓe juuɗe ko dadiɓe wonɓe e nokku biyeteɗo Kolongo ene wondi kadi e wonɓe toon to Palal Masina ko ɓen tigui paye mabɓe juuɗe hen jeetata noon ko ɓiɓɓe Niger naɓe hen tata jeeya ko toon to leydi Mali ene wonata ɓeɗo kam tawama ene jeeye tew bamɗi e ɗum noon koko haɗa e nder leydi Mali e sen wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry gollotoɗo walla mbiyen gardiɗo jayde wiitede Espace FM on noon waddinama kaytol ñalawma janggo omo foti notoyade dadiɓe ɓe matama caggal noon tumede wonde kay yogay konngudi wa sakti toon ko fate banggue dadiɓe e leydi ndi e taw kadi ko haali ko kala ala hen ko gonɗi e sen wi toon to Guinée paɗen ko toon to Centrafrique ñalawma heccanki o walla ni mbiyen jamma heccanki o e nder carrefour goto walla ni mbiyen Carrefour guinniraɗo Jame Kisal taw kadi woɗɗani leggal PK5 toon noon ko sukaɓe ɗiɗo jelnoɓe moto ko ɓen tigui gaari beddi e nder nokku café goto taw kadi won nalanke goto mbaɗanno toon fijirde mum ɓe beddi toon garnat haɓe jooɓi en pittali yimɓe tato waɗi noon yimɓe nogas gañiɓe hen kono haɗo ɓe ganden ɓe ganda ka taw ha joni toon to leggal PK5 waɗi kadi yimɓe nayo waraɓe toon yoga hen noon piya tan ɓen kay woni hen nip fotta koye lawol woni hen kadi koko piya ha maayi oɗo saaha mo gonɗe noon ne joga kolholi mawɗi no fewi fade toon e Centrafrique so tawi ɗeɗe gueɗe batti arden to bangui oɗo saaha ɓe kolliri ya taw nden kay kisal jogorani nattude arde toon e sen wi toon to Centrafrique paɗen ko toon to leydi Gabo toon to Gabo balɗe ɗiɗi lundo ko fate landa mbiyete ko PDG gam yurnitade landa mabɓe ka e nder jokoli leydi ndi kala ɓe joɗima kamɓe kala ɓe joɗima e beele kay landa kane wawa joktade peeje peccorɗe holno wawirta gagnade taw kadi ko sumgoji jogorɗi fade hitande fayande ko fate banggue ko wiyete sarɗiyankoɓe kame sénateur uji oɗen saaha mo gonɗe noon landa mbiyete ko PDG ɓe kolliri aɓe keɓli e tene kadi aɓe daari darde tinde lan kamɓe kala koɓe daariɓe e sen wi toon to leydi Gabo paɗen ko toon to RD Congo toon to RD Congo noon ma en kaale oɗo hen accident musto baɗɗo toon taw kadi accident o waɗi ɗum tigui yaniti ko train tigui huɓɓi toon on train noon ha ganduɗa yoɓima toon pittali yimɓe capanɗe tato e tato neɗɗo e gouverneur gardiɗo nokku biteɗo loi Laba wo holliri kay wonde on train koko jolluno tigui ndelam kuɓam ha ganduɗa yoɓima pittali yimɓe yonɓe no fewi e nder leydi ndi oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabaruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Iran e oɗo musiba baɗɗo toon oɗo ñalawma hande kame Arabie Saoudite e ha toon to leydi France kame Espagne Idi Sar ko noon tigi kabaruji men jolam jaɓeri puɗɗortoɗen koto leydi Iran mbiyen jamma beɗɗo noon yoga kay e nder nokkuji leydi Iran ha tendi kadi nokkuji taw ko kewrol hakkude mabɓe e ɗiɗo leydi wiyetedi Irak e leydi wiyetedi Turquie walla mbiyen ni e nder ɗeɗo leyɗele tati foof e ngol e keeri mabɓe kay tawa kadi ko nokkuji ɓe ngolloloñol wiyeteɓe Kurdistan en ɓuuri hodde jamma beɗɗo o noon mbiyen dendagal yoga kay holɓe e ɗin nokkuji mbaali tigi ko jamma cofele kalumam ɓe mbaali ko jamma cofele kalumam caggal kay nde leydi
ɓe toon yerɓande musde no feewi yerɓande musde no feewi kene qime 7,5 échelle de richter ko famdi foof e nder leydi Iran ndi gotiri ko famdi foof e oɗo saaha 320 neɗɗo wasi hen fittandu mum fodde ujunnaji ɗiɗi e capanɗe joyyi e fodde ujunnaji ɗiɗi e 150 neɗɗo kadi ko gañi e nder leydi Iran ndi gotiri e nder leydi Irak hollirama kadi waɗi gañiɓe e mayɓe no heewi e nder leydi Turki noon hay goto wasani hen fittandu mum mbiyen noon eɗen ñaago Allah tan nde Allah hannata en ɗo jayya kadi nde Allah yurmoto yaafo dendagal mayɓe e oɗo jayya koto leydi Arabie Saoudi paaɗen kaalen noon e oɗo biteɗo Saad Ariri noon kañum wonno hoorejo jagoɗo leydi Liban bannoɗo jillum hay guila 4 lewru jolol gonɗen ndu e nder leydi Arabie Saoudite ko toon tigui o ɓayini ɓatake makko tawa kadi ko ɓatake démission nde wonde kay o woppi gollade guila ndiyan noon faade joni leydi Liban serani tigui e takkude ɗiɗo leydi Arabie Saoudite wiide kay wonde ko Arabie Saoudite dahimo ko kañum kadi honi hakkille makko mbiyen noon eɓe ɓeero noon nde oɗo biteɗo Saad Ariri nde attata tigui e nder leydi mum jokko golle mum Saad Ariri noon e jamma belɗo o yalti tigui e ayawa habride taw wiyete télévision privé taw kadi télé o ko kanko jeeyi ɗum o holliri noon dendagal ɓesgu libanaɓe wonde omo selli omo jaam o daha ko omo yaha e haaju makko omo yaha kala to wela hayso oɗo saaha kikiɗe hanki mo haali o hayso ko on saaha o wela omo wawi tigui artude e nder leydi Liban o holliri noon ma o artu kadi ko ɓuuri yawde e yaccade e nder leydi hi o waɗi noon ñaguima o erima noon o yaha fuuya faade dendagal ɓesgu libanaɓe ha tengti kadi e laamu Liban wonde kay ko démission demo caggal leydi o wi jagorgal noon démission ɗum caggal leydi ko anti constitutionnel woni tigui yadani e constitution leydi o holliri tigui jagorgal sene démissionna foti tigui ko démission ɗe winde ɓatake mum joƴƴina e bureau yesso hoorejo leydi ko ɗum saabi noon ma o artu ko ɓuuri yawde e yaccade e nder leydi Liban o joƴƴina tigui lettre makko de démission teskama noon e saaha kay mo haalata e télévision teskama tigui omo yowmi no feewi kadi saaha foof konngudi makko ene pelpeltodira hollirama kadi walla teskama kadi e saaha foof somo haala emin jiiya tigui gonɗi ene cimta e guite makko koto leydi France paaɗen kaalen noon e oɗo biyetenoɗo commissaire Antonio Bouteno ko kañum joguino ko fate sécurité stade uji e nder leydi France mbiyen altine hanki o noon o wartima tigui e nder leydi France ko adi ɗum noon tawa kadi ko debbo goto ko ninke wartino e ngoɗo wuuro wiyetego Montpellier jagorgal leydi France kalfinaɗo tigui gueɗe nder leydi woni ministre de l'intérieur holliri hen mettere mum no fewi e sunare mum o holliri kadi wonde leydi France ma daro lang beele kay ɗiɗo caɗele walla oɗo rafi ene safre woni rafi wartade e nder leydi France siftinde bandiraɓe tan ko hitande 2017 nde dari faade oɗo saaha joni mo kaleten 45 koninkeɓe hinde police wartima e 16 kadi koninkeɓe hinde gendarme ko warti e nder leydi France koto leydi Espagne cakkitotoɗen kaalen noon e oɗo biteɗo Cristiano Ronaldo sikki ala on paami tigui mo jiɗɗen haalde Cristiano Ronaldo ko petto bal ngana tawa kadi ko Portugal najo mo fetta e nder oɗo équipe biyeteɗo Grand Royal kanko Cristiano Ronaldo noon e jamma hanki o waɗi tigui hello o waɗi ɓataki makko e nder hello makko weeyo wiyetego Twitter e nder hen noon omo fecca beelama makko e dendagal bandiraɓe makko sehilaɓe makko ha tengti kadi e supporter uji makko andinde ɗumen kay o dañi ɓinguel makko gadanel dewel nguel o dañi tawa kadi biyetegel mo nguel o inniri Alana Martina noon nene mum ene wiye Georgia ko nguel no waɗi ɓinguel makko nayɓel nguel o dañi kono ko nguel o waɗi gadanel ngo dañi oɗo debbo ko nguel o waɗi kadi ɓinguel makko gadanel dewel nguel o dañi ɗum noon eɗen mbiya tan yo Allah waɗa nguel julɗo jiɗɗo yo Allah waɗa nguel jiɗɗo julɓe Allah waɗa nguel kadi jiɗɗo miskineɓe Ghali Abouba jolam jaberi ma en ja ha tonto Zambique kalene ɓeɗo hen yimɓe ɗiɗo taw kadi ko jaydiyankoɓe walla ni tourisme en arnoɓe toon yillade e nder parc gota ko toon tigui ñiibi ɗiɗi mbariɓe e tuma kay ndeɓe ƴettanno toon nate ɗi ñiibi e ko toon tigui ɓe dutti e joomiɓe caggal nde ñiibi ɗi mettini ko nden tigui gaƴƴiɓe en goto e mabɓe ne yarano e duuɓi 57 o en yaara e duuɓi 54 en goto noon jeeya ko toon to leydi Irlande goɗɗo jeeya ko toon to Belgique ceerno Ghali Abouba ma en jaɓɓoɗo hen ceerno Saydou Ba ko fate coftal ɓalli ceerno Saydou Ba ko fate ɓaftodiral coftal ɓalli bisimilla ma yawur Seydi Sarr kabaruji men coftal ɓalli kaleten koko fate ɗaftodiral gam tawterede kuɓeri mo windere juɓɓinteɗi toon to leydi Russie e hitande ujunnaji 2017 nogas e jeetati gendi heeɓi kay heɓde ko wiyete tikke gam tawterede kuɓeri mo windere toon to leydi Russie to banggue Afrique équipaji 5 keeɓi kay qualifiade ɗiɗon woni walla ɗeɗon leyɗele goni Égypte, Maroc, Nigéria, Sénégal, Tunisie,
to bange Asie ko Arabie Saoudi, Iran, Japon, République de Corée. To bange Europe ko Allemagne, Angleterre, Belgique, Croatie, Espagne, France, Islande, Pologne, Portugal, Russie, Serbie, Suisse. To bange Amérique du Nord ko Costa Rica, Mexique, Panama. To bange Amérique du Sud ko Angleterre, Brésil, Colombie, Uruguay. Ceerno Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo wonno ko tongunuɗen e kabaruji men coftal balli ko fate ɗaftude ngam tawtorede kuɓeri mo windere toon to leydi Russie juɓɓinteɗe hitande ujunnaje 2017 ko musidɗo moon Saydou Abouba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe. Saydou Ba weltare ɓiɓɓe fulɓe en certanima indu to a toon to leydi Mauritanie e kalene oɗo hen gorko biyeteɗo Mohamed Cheikh Wuldu Mahitir taw kadi ko ɗaccitaɗo walla ni tumanoɗo ene yenni annabi men mo jaami kise goni won pelle kay taw ko fedde witende Awsan ɓe kolliri wonde o ittama toon to leydi Mauritanie wonawama toon to Dakar ngam yidde ƴewde e holto leyɗele ɓurɗe kay jogade nden kay kisal beele o wawa suuɗoyade toon taw kadi yaltin ɗum ko yoga e jayndeli e soɗon teski noon ha oɗo saaha mo gonɗen e jaam walla ni taw ko seppoji cuwa taw seltude ha ganduɗa woni yimɓe merotoɓe e yidde wadde seppoji e nder leydi Mauritanie taw kadi saabi ɗum ko ɗaccitede oɗo hen suka gorko kabruji mena coftal ɓalli ko Saydou Abouba jolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiran en